ko dahaɗo laaɓa janngo kono noon dahaɗo ene wawi wasde laaɓede janngo mi tawno sa dahama hoore wolde andan walla gasiri sa dahama hakkude wolde andan wolde gasiri laaɓa wolde ko dariɗo hakkude hawɓe e hawaɓe ubbima eɓe artir banɓe dahaɓe gila fuɗɗi e Mauritanie ken dariɓe kanen kadi cakkiti kadi jangginde ɗemgal neeliwal e nder Mauritanie tawi ko yimɓe ɓuri laamu nde ari ha e hitande ujunere temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗi e jeegom woni 76 ko ɗon Mauritanie fulɓe ɓe keeɓi ko wiyete seedantagal walla kayit lawɗinowo ene mbawi sosde fedde taw fedde nde darani ko fedde ɓamta darani ko pulaar ɗum woni nde heptina ko ñande nayi lewru no wiyete juin ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi e jeegom ko fedde fulɓe nde kadi dari ha fedde soninkoɓe heptina ko kamɓe mballodir kadi ha fedde joofuɓe nde heptina tele ɗe kadi dari ɓe tan ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi e jeenayyi ɗum woni ha ɗuɗal ɗemɗe genndiji sosa ñande sappo e ɗiɗi lewru bawte ujunere e temedde jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi e jeenayyi wonno fandare nde ko jari bo ɗemɗe ɗe beele ɗon e duuɓi 5 jeegom ene wawa yaccinede e juɓɓude tebbudenede jangde tawa ɗemgal ngal wawa janggede neɗɗo goro jibinande leydi ndi fof goto fof ene jangga ɗemgal ko ɗum nandirono e on saaha woni defte kebla e on saaha haralleɓe kebla woni jangginoɓe waɗa jari bo caggal ɗum nde fonno yaccinede nde e Allah andi ko saabi ɓe jaccinani ɗum woni nden uddata ko duuɗe 12 duuɗe 4 soninke duuɗe 4 wolof duuɗe 4 pulaar so tawi ka jibinande kaaɓi pullo janggata ko duuɓi 2 ɗemgal ma ni wal tati ɓerde nde mbadda hen arab so tawi ka soninke janggata ko duuɓi 2 soninkore tati ɓerde nde mbadda hen arab so tawi ka jolfono kadi ko noon jangga duuɓi 2 wolof tati ɓerde nde mbadda hen no wiyete arab ndeke ene wayno faray so yitama wiyama wona ɗemgal gendiwal ha noon yimɓeɓe ko gendiyankoɓe ɓe kaani janngude ɗemɗe maɓɓe ɗum noon ko ɗemɗe gonɗe nder leydi ndi ɗum woni ɓe jiiɗi tuttude faray o ndeke noon wonko soomi ɗon njeeyi ha tan ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeetati e jeetati ha ƴamir waɗade ɗum waɗade kalifa jangde woni jagorkal jangde won saaha wiyete koye Hasan Ul Diddi o wi gandede jari bo haadata koye duɗɗe lese lese so tawi sukaɓe ɓe ɓerni rogere ɗimmere ko wayno ande collège e lycée alay saago ɓe darne ɗemgal keblol ngal ɗum woni farayse walla arab so tawi noon ɓe janggano farayse gila hoore adande wiyama ande yoɓe cuɓa ɗemgal neniwal ngal ande ɓe mbadda hen farayse ɗum woni ko ɗum addani yimɓeɓe paami wonko tombi ɗumen woni ƴetti farayse o ko eggini gande woni ko wiyete transfert de connaissance ko mberɗen nayi kiɓɓale pular ko mberɗen banggue pular ko mberɗen tartarol pular ko aha e nder farayse ɗe wiyete ko carré wiyete ko banggue woni côté wiyete ko pourtour walla périmètre sa yiiɗi hisade tartarol nayi kiɓɓal ko banggue sowi nayyi yimɓe eggini gande ɗe goni hen duttimi hitande nden duttiniɓe hitande on saaha woni ɓe capanɗe jeenayyi e ɗiɗi ɓe mbaɗi kawguel nden ɓe mbaɗi kawguel eɓe mbawi wiide gadano Mauritanie yalta koye ɗemɗe gendiji ko morlal jiya tan mbaɗanmi nde kadi eɗen ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e jeegom kadi premier major du bac C yalta koye ɗemɗe gendiji ɗum noon so tawi neɗɗo waɗi ɗemgal mum gendiwal daɗɗude ene gasa kala ko fawi hen yahat kono so tawi enen ndeyi kaaɓi pullo kaaɓi sonin kaaɓi jolfo walla kala ɗemgal kalta neniwal so tawi aɗa nawnama to duɗal ene wayno artirama ha duuɓi jeegom ɗo puɗɗoɗa haalde no duuɓi 2 ɗo puɗɗoɗa haalde ɗo ɗum noon firti ka tekkitinama duuɓi jeegom a fatirama less kono so tawi no jongo ɗemgal ma janggata nde woni ko ɗemɗe maɓɓe ko ɗum haalete e galle ko ɗum haalete e jeere ɗum haalete e batuji ɗum haalete e tigaji ɗum firti sa wi cukalel jarol duuɓi jeegom baba dawi gese ronkani andude ko ɗum firti kono so tawi noon a famani ɗemgal a janggade ɗemgal maɗa so tawi a rokkama ya janggo ya windanama baba dawi gese ma kalanɗa holko woni baba ma kalanɗa holko woni dawi kolleɗa kadi holno windirte ɗo ko ngakkere ɗum woni nde waɗa ha nde ari ha capanɗe jeetati kadi ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeetati kadi ko UNESCO nulli yimɓe muɗum yo ngara ɓeta ko woni Mauritanie ko nden ɓe ngari ɓe tawi ko hono mu meeɗani dañede aduna kadi Afrique so tawi no yiitino ngol ɗo lawol ewa ndeka yaranno yeeso ɓamto to banggue muɗum ɗum woni yimɓeɓe nangti hen caggal ɗum malinaɓe dañi caɗele to banggue jangde
nden ɓe dañi caɗeele ɗum woni ɓe nukki e humpino murtannaaɓe ɓe puɗɗori ɗemde maɓɓe de neeniji nde puɗɗi fawde heen ɗemde goɗɗe e ngam waawde ko wayno farayse ko wayno engel ko wayno arabe ko nanndi heen ndeke noon ɗemngal neeniwal ene wona sara sabu ko heen tukolel e ekkoto haalde ko heen faamisi aduna ko noon yirata aduna o ko heen waawata kadi en dey jalɗaade ndeke noon ɗum ɗon ko hunde wande fayida kala kadi mo jiiɗa ɓamti janngi ko ɗemngal muɗum kala mo jiiɗa yaari caggal walla janngi ɗemngal gongal anndu ko kalfanoɗo walla nen dey o famana ɗum noon yaranno so tawi en cili seeɗa hono ɗum arde meɗen jangde ɗemɗe genɗiije ɗe ko yo Allah yarahma ko Amadou Malika en caggal nde ngoni sanɗaji jaabi hattirde toon to Faris jiigueɗe kewɗe jimbaylade kewɗi gatti ɗum jooɗi Dakaru ɗum koko adi 66 koko adi 62 koko adi 60 hoore muɗum ndega noon ko hedde 59 ɗum yahaani ɓe payima tan ɗum yahaani 62 ɓe kawri to wiyete mbañ galle muttuɗo en ko ɗon sago bamma ko woni jaltaɓe wuro ngo jaɓɓi ɗum docteur Oumar Ba en jaɓɓi ɗum batu ngu waɗa ɗum woni kalkule ga tan debbirno kalkule mbañi ni woni ɓe ngoni hen caggal ɗum woodi yaaɓe misira ko wayno Yerodoro Diallo en ko wayno Djigo Tafsir en ko wayno Souleymane Kane en ɓe moƴƴiti toon alkule ɗe ɓe mbatti janngu ɗumen toon ɓe mbaɗi toon defte ko wayno Samba e Coumba ɓe mbaɗi toon defte ko wayno Ndikiri Joom Wolo to winda ɓe mbaɗi toon ko wayno nde cellugo Pulaar ɓe dañi toon jewte ɓe mbatti haalde heen ɗemle ɗe caggal ɗum noon ɗum woni nde yitan ujunere temedde e jeenayi capanɗe jeegom e jeegom ɗum woni nde UNESCO ƴetti ɗum ɗoƴƴini hen nde jonde nde koto wiyete Bamako ɗum wonde ko musidɗo haali ɗo ko ndeke noon fayida mum ene wayno leydi ɗum tabarakallah machallah so tawi oto yontan hande to banggue Mauritanie wona janggen ɗemde men wona ƴeewen laabi ala ko lelino ko beele laamu ngu yantine hen hakkille muɗum watten hakkille mum wattane sembe muɗum beele ene ɓamta kono kam to banggue humpito tuggude ɗuɗal lesal ha wiyanma ko ɗum woni université ɗum waɗama fulama ene anda saabu en jii maale mum e batte muɗum kono mbiyata miɗen e nder gonɗon ndenno jonde ɗum noon ene wayno ko ɗo tan ane leyi ko yimɓe jinno ɓeydude hen Allah jarama on jettama ñalawma ko ñalawma mawɗo kadi mbattana hakkillaji sen kaali e radio ji sen kaali e jayde sen kaali e mbaɗi e jawti alay saago enen gonɗinen ɗum ɗon tabitinen ɗum ɗon kaalen saabu ɗemde fof poti serna ɗumen ko jibinande leyɗele fof poti serna ɗumen ko jibinande kala hen ɓurɓe darade ko ɓen ɗemgal ngol ɓuura yaarude yesso kala hen ɓurɓe darade ko kañum enen dey kemre heddiɓe ɓe ɗum noon Allah jarama on jarama jarama ceerno Ndiaye Saydou Amadou ha toon to leydi men Mauritanie wadde en paami tan holko waɗi ndiɗo leydi wiyetede France ƴettuɗi milliard uji ngam ɗemgal ngal no mbiyata francophonie wadde noon sa yigitani fof eɓe mawnina ngal ɗo ɗemgal wadde wona maire ceerno Amadou Boukary haade konngol artu toon siftintan heɗotoɓe en oɗo saaha to banggue téléphone 0 78 90 06 85 soɓe ñoƴƴi tonggol joyi men mbawa jeeyde yewtere nde hani to banggue Facebook yeeɓoɓe oɗo saaha to vidéo live to so tawi kamɓene ɓe sohli yo mbinnu konngol so nden heedima ɓe mbawa noddede ɓe naata yewtere ceerno Amadou wadde konngol artu toon jarama tigui Adama Boubacar ndaw gonga ko ciftinɗa ko wonde UNESCO so tawi francophonie no jinnoɗa wiide ni itti kopporeje poɗɗe honandani ene mbaɗa ɗum wonde yo ɗemgal men jangge e banggue bam ko andude ɓe a famide nafoore ɗemgal ɗo tolni kono eɗen jetta hono musidɗo meɗen sehil meɗen Ndiaye Saydou Amadou o tuggani en gila hande subaka waktu sappo pawɗo hojomaji 25 wejo defte waɗi tawa ko defte soninkoɓe defte fulɓe defte wolofaɓe ko kamɓe fof nendiɗo gotel ɓe dokki ñalawma o haqqe muɗum ɓe dokki ñalawma o fayida muɗum caggal ɗum refti hen no wiiri en ni ko yewtere fatude e jangde nafoore ɗemɗe gendiji ɗum ne kadi o haalani en jamma o hande so tawi Allah o jaaɓi rewata hen ko hirde tawa ko naalankoɓe meɗen ɓe ko kañumen garata jirwinde on ɗon ñalawma ngam sembinde ñalawma o rokkude ɗum haqqe mum kono o siftini en tuggi hitande 1990 ñande 4 lewru juin ko nden tigui
pular o fuɗɗi rokkede haqqi muɗum tigi rigui ɗon ɗo leydi meɗen Mauritanie ɗo ha hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeeɗiɗi e jeenayyi duɗal ɗemɗe gendiji e sosa haymo nanani walla mo yiyani mbarodi nani ungali muɗum e ngani sanga holko waɗano toon to leydi meɗen Mauritanie e ko nande hande nde Bamako o dañi caɗele caggal nde UNESCO ari leydi Mauritanie yidde wadde feto ko hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeetati e jeenayyi ko fuɗɗa gollere ko ɓe tawi ko golla ko ene waɗi fayida ndaw gonga ko kalɗa ko kay minen komin seedeji mum no mbiruɗa ni kadi ko noon joni o en jahat to leydi meɗen Mauritanie ha joni ma en taw toon hono musidɗo meɗen Amadou Samba Dembele kañumne ko jangguinowo kadi ko dewindiɗo pulagu meɗen ngu ko windare hen ko haalare hen ko yewtete hen ko kankonen namdoɗen mo oɗo ñalawma mo ganduɗa UNESCO ina rokki ɗum a famide ɗemɗe gendiji e nder aduna o kala Mauritanie mawnini Sénégal mawnini ko tawde ko kanji ɓuuri wojje en oɗo saaha joni walla Mali holle yiyande ma e oɗo ñalawma Amadou Samba Dembele Ceerno Amadou Samba jom hira won mi anda ɓoggol ngol ni yarande ɓeeɗo sewde e wallahi emin nanma no feewi ne kay moƴƴi mi salmini on wirde nde waɗi fayida an yiiɗo kam ceernaɓe maɓɓe kono on Diay Saydou mi yino ɗo nane Amadou Seydou Djigo mboɗo salminaɓe kam mboɗo yettaɓe kadi mboɗo juuroɓe ewa tigi rigui sikki ala ko ceernaɓe mawɓe hannde naati ɗo en kamɓe tan kamni ɓe gayni fof soɓe naati tan ni en kamɓe goni gaynoɓe gueɗe ɗe mi yaltino seeɗa on kawrumi hen onno ceerno Ndiayne haal koko fate ɗemɗe ɗe tan to gummi to ko ɗum tagui ko heewi hen mi reftata hen ni ko fammini tan kam eɗen jetta Allah no feewi fulɓe ene wonko haalte kon noon fulɓe ne darni ɗemgal men tigi rigui darni ɗemgal men gilande sahaji mbaɗi ha gostigu joli gostigu banggueji ɗiɗɗi fof gostigu to banggue arabeɓe gostigu to banggue tubakoɓe Allah waɗi ɗemgal ngal dandi ɗum e yolayru ko ɓeɗo sagataɓe ɓe ganduɗa darinima ɗemgal ngal ha julti ɗum mbi wonde janguen pular gila to wiyetano en holko jangi pular ɓaade mboɗo wawi haalde ɗemgalam tan firti ko jarani ko mboɗo janga ɗum caggal ɗum diwtama tawama ko majjere ha ɗemɗe ɗe janggama pelle ɗe cosama fedde ɓamtore pular fedde ɓamtare pular ha darde nde teskini kadi ɗuɗal ɗemɗi gendiji uddita hen ha almi reftotako hen ha to alkule ɗe no cosa alkule mbani alkule Bamako hen tan ha wayi no wayni hande mbiɗa sikki tan ɗum ɗon kadi darneɓe nde ɗon darde nde foti ettede no fewi saabu ɗum gollal manggal ko ɗum tagui ɗemgal ngal hande ngal mayani ngal dari tigui rigui ngal wuuri eyi ko to banggue kadi ñalawma o ko ñalawma poɗɗo daranede ko ñalawma poɗɗo wodde kadi ko ñalawma mo ganduɗa dokko haqqi aadi wonde goto foof woni to banggue jojjande pinal wiyete banggue jojjande pinal goto foof ene yii jojjande e pinal e wadde daranade ɗemgal muɗum e ɓamtude ɗemgal mum taw to banggue nafoore ɗemɗe ɗum guindiji ɗo to banggue ɓamtare walla jangde sikki ala so tawi ummobinagal heewi won noon ko yimɓe janggani ɗe ɗumen sabu sa yi joni neɗɗo ne wadde jangde koco ha ɓoya wiye tampi woppi wiye oɗo ko ummobini naati tan ko seeɗa walla aɗa jangga duuɓi heddo nogas wala keɓɗa won noon ko wona e ɗemgal mum ɗum ɗon kadi famama tigui rigui ne anda kadi hay tubakoɓe darima hen kaali wonde onon ɓaleɓe janggue ɗemɗe won so tawi on mbiyama ɗum jangga ɗemɗe tubakoɓe ko funti neɗɗo kadi wawata janggude tan faama koye ɗemgal muɗum sabu ɗemgal ko yiwini hen wona ɗemgal wona tan ɗemgal tan ni no daaba pinal ni kono ɗemgal e hoore muɗum ko pinal ɗemgal e hoore muɗum koye pinal jeeya ko ɗum tagi wayi tan kono hunde fof ɗo dogata ɗo
wellitiiɗo ko ɗum ɗon tan waawi dogde haa